Yamde jedidi pawi silmaji capantati do e saktirde refi fulfulde yonti wakkati nantinde on kabaruji di. Aisha Sow toɓɓe mawɗe ɗe ACR e pelle haqqe aade ina mawnina ñalawma windere teddinirande moliɓe ko ina ɓura ujunne nogay muritaninaɓe ko moliɓe caggal leydi hooreɓe 15 leydi CEDEAO kawri e juɓɓudi golle ko fate e hutorade kalis goto e ɗum hoorejo gomu CEDEAO andini golle ngam ɗe leyɗe keɓa kalis goto puɗɗoto ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e jeeɗiɗi ko jasani yimɓe capanɗe nayo e jeeɗiɗo mbarama hakkude walla mbiyen haare hakkude konunkoɓe laamu ngu e murtube uti en to Yemen ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe bisimilla mon e kettugol kabaruji ɗi. tedduɓe heeɗiɓe on calminama on bismama e jonde men kabaruji leydi Guinée haɓima ha laaɓi ñaw Ebola gartunoɗo gila lewru ɗiɗaɓuru to worgo leydi ndi hilfaɓe laamu ngu darima walla mbiyen darima hen no ɓuuri yawde e ballal fedde adunaru toppitinde cellal OMS e wallidiɓe mum ɓe tumni ko e golle baɗanoɗe e haare Ebola e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e tati e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom ACR e pelle haqqe aade ina mawnina ñalawma windere teddinirande moliɓe ko ina ɓura ujunne nogay Mauritanie naaɓe ko moliɓe caggal leydi Mauritanie na moli ko ina tolno e ujunne capanɗe jeeɗiɗi kettoɗen hen jantore Hammad Diallo nogas lewru jeego ɓuuro ko ñalawma windere fate hakke moliɓe Mauritanie ina moli ko ina ɓura capanɗe jeeɗiɗi ujunere pelle daraniɗe hakke aade ina noddi seppo ngam siftinorde duuɓi capanteteɗiɗi e caɗele moliɓe Mauritanie naaɓe to leydi Sénégal e leydi Mali hol fandare ngoɗo seppo Alsan Sow ko daraniɗo hakke aade nogas juin woni ñalawma woni journée mondiale des réfugiés e kadi e jillu momin mbaɗi e Sénégal no kuujete to moli ɓe gonto sappo e nayyi ujunere pawɗo réfugié mortanaji riwaɓe ɗo 89 nana e Sénégal en guuri gurnam kamniɗam yiɗɓe kadi e artude e nder leydi men kono Mali kadi ina waɗi ujunnaji mortanaɓe riwono hitande ujunnaji ɗiɗi e jeetati leydi Mauritanie fuɗɗi gartirgol moliɓe Mauritanie to leydi Sénégal e wallodirde e fedde HCR hol gonangal mabɓe e oɗon ñalawma Amadou Sow ko gardiɗo moliɓe Mauritanie naaɓe gatugol yimɓe gati koye accord tripartite accord o signin ɗum ko gouvernement Sénégal e gouvernement Mauritanie e HCR ewa joni noon mataw kono yimɓe garti gande hande e nder leydi mumen ni hande yimɓe ɓuuri jogade caɗele mataw ni hande gonno oto banggue nde hono banggue Sénégal nde teskama ko sukaɓe ɓuuri bonirede e ngoɗo fergo wawnere holno suka moliɗo jangguirta gurden mbaɗi guure baɗɗe écolage jogui caɗele jangde tigui rigui ha no fewi sukaɓe feccitane garti gande mbawa ara mbaɗi jangginoɓe nandata sukaɓe taw sukaɓe pamatani ko janggata ko wadde firti ko sukaɓe jogui nden saɗede ha no fewi taw sukaɓe nani woppino ɗon probléme kayitaji ngala kayitaji goppi Hamat Diallo Nouakchott RFI hooreɓe 15 leyɗe CEDEAO kawri e juɓɓudi golle ko fate e hutorade kalis goto e ɗum hoorejo gomu CEDEAO andini golle ngam ɗe leyɗe keɓa kalis goto puɗɗoto ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e jeeɗiɗi ɓe kaali ɗum ko e jonde nde ɓe mbaɗanno hanki to Accra lamorko Ghana e wiide kay ko ñaw coronavirus saabigal pellital ko jasane yimɓe capanɗe nayo e jeeɗiɗo mbarama haare hakkunde konunkoɓe laamu ngu e murtuɓe uti en to Yemen konunkoɓe laamu ngu ko ina abbo e sappo e jeegomo mayyi hen kettoɗen hen jantore Rama Diallo nde war hoore waɗi wakkati nde nelaɗo fedde adunayankore oni humpitinno talata paltiɗo ko konunkoɓe fedde nde donkiti haɓude muutuɓe jomɓen kaɓoɗe to Yemen o holli ko muutuɓe ɓe na goni balla ira mu e tetude saare mariɓe e nokkuje to pétrole ittete ko dari foɗodinde hakkunde maɓɓe konunkoɓe laamu Arabie Saoudite kamɓen na gonɗe wallude Yemen illa duuɓi 6 hikka ɓe kolli ɓe darni lahanaji hamde pamare kewtuɗe 10 ko muutuɓe ɓe nedduno e saare Yemen e lebbi cakitiɗi hooreɓe leydi Yemen na gonno e batitinde muutuɓe ɓe filade yiitude dalili jam ka noon hamde nde wartiɗo satti kasin fay so tawi Yemen na heɓa balla Arabie Saoudite e leyɗe goɗɗe fa joni utsi en na gon sembe e maɓɓe yimɓe ujunaji kewɗi mbarama e nde e hamde ɗum peɗe kinniɗe hinne e yurmede ɗe nokkuje kolliti rafi neema e nyawuji na heɓi sembe yimɓe Yemen na gon e muuye mawɗe balla leyɗe janani to Iran Ibrahima Raisi foli e sungoji hoorejo leydi Iran ko ɗum jincude ndi holliri hanki o dañi ko 61 piccal 95 e daade taw e temedere ƴettande fof ɗum kay ko e dawal gadanal wote de tedduɓe heeɗiɓe on jarama e kettogol kabaruji ɗi
yamde jeetati pawi silmaji capantati ɗo e Dakar lamorgo Sénégal yonti wakkati nantinde on kabaruji ɗi. Aisha Sow. toɓɓe mawɗe ñaw Ebola lanni Guinée ko ɗum holli hanki lamɓe kadi walla sere kore ACR e pella haqqe aade ina mawnina ñalawma windere teddinirande mooliɓe ko ina ɓuura ujunne nogay Mauritanie ko mooliɓe caggal leydi Amérique mawnini hanki manditare dartingol maccugagu e nder leydi ndi hitande caggal wango George Floyd ɗum wondi toɓɓe mawɗe bisimilla mon e kettogol kabaruji ɗi. tedduɓe heeɗiɓe on calminama bisimilla mon e jonde men kabaruji fedde Afrique bangue hirnage daraninde faggudu CEDEAO na belti e jaɓɓal mari jarugal e heblude wattude laamu ngu e juuɗe civil en caggal ngol siwlogol laamu kono eɓe paadi e mabɓe ko ɓuuri ɗum gam nattinde Mali e fedde nde horeɓe leydi CEDEAO rentunoɓe to Accra enen jaggi ha joni e kuulal pawangal e Mali ñaw Ebola lanni Guinée ko ɗum holli hanki allamɓe ka diwal sere kore ko jagorɗo fi cellal laamiɗo saldu kippundu fi ugan horejo dental aduna yankowal kippundu fi cellal OMS e laamiɓe diwal sere kore mottodiri kolli o kabaru wondema ñawngu acciti layude e ɓawo balɗe 42 ko ɓuri labtude kettoɗen hen jattore Mamadou Adama Diallo. ko jagorɗo fi cellal colonel Remi Lama atti hollude lannode ngu ñaw e inde lanɗo Guinée Alpha Condé men andini ñaw Ebola e wijine himo weltani kippuɓe fi yo ngu ñaw lannu e kala golɗowo e ɗi labutaniji o jagorɗo fi cellal noddi jama on yo wattan yiila teddina sariyaji waɗari ɗin fi tanawnar nden artu himo weltani dente aduniyankoje wallitiɗe Guinée ɗen George Alfred Kizerbo horejo dental aduniyankowal kippungal fi cellal OMS kañum kadi holli ñawngol lanni himo watti e lamɓe Guinée ɓen weltani ɓe golloɓe kalabutaniji weltani jama sere kore tentini jama koɗolum gweke ka ñawngum immino ton jaɓugol ha docteur uɓe ɓen golla raɗonde nawnare wo ila hande wattante yiila e nder balɗe 90 tabintingol ñawngum yeehi few andintinen ko ñande 14 lewru ɗiɗaɓuru 2021 ngu ñaw Ebola fuɗɗiti Guinée yimɓe 12 maayi 11 dicci ado hikka ñaw Ebola arino Guinée e 2013 wari yimɓe ɗuɗuɓe. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI. a jarama ACR e pelle haqqe aade ina mawnina ñalawma windere teddinirande mooliɓe ko ina ɓuuri ujunne nogay Mauritanie naaɓe ko mooliɓe caggal leydi Mauritanie na mooli ko ina tolno e ujunne 70 ko ɓuuri laftude kettuɗen hen jantore Hammad Diallo. nogas lewru jeego ɓuuro ko ñalawma windere ko fate hakke mooliɓe Mauritanie ina mooli ko ina ɓuura 70 ujunere pelle daraniɗe hakke aade ina noddi seppo gam siftinorde duuɓi 72 e caɗele mooliɓe Mauritanie naaɓe to leydi Sénégal e leydi Mali hol fandare ngoɗo seppo Alsan Sow ko daraniɗo hakke aade. nogas juin woni ñalawma woni journée mondiale des réfugiés e kadi e jillu momin mbaɗi e Sénégal no kuccete to mooli ɓe gonto 14 ujunere pawɗo réfugié mortanaji riwaɓe ɗo 89 nana e Sénégal en guuri gurnam kamniɗam yiɗɓe kadi fe artude e nder leydi men kono Mali kadi ina waɗi ujunnaji mortanaɓe riwono hitande ujunnaji 2 leydi Mauritanie fuɗɗi gartirgol mooliɓe Mauritanie to leydi Sénégal e wallodirde e fedde HCR hol gonangal mabɓe e oɗon ñalawma Amadou Sow ko gardiɗo mooliɓe Mauritanie naaɓe. gatugol yimɓe gati koye accord tripartite accord o signin ɗum ko gouvernement Sénégal e gouvernement Mauritanie e HCR ewa joni noon mataw kono yimɓe garti gande hande e nder leydi mumen ni hande yimɓe ɓuuri jogade caɗele mataw ni hande gonno oto banggue nde hono banggue Sénégal nde teskama ko sukaɓe ɓuuri bonirede e ngoɗo fergo wawnere holno suka mooliɗo janguirta gurden mbaɗi guuri baɗɗe école aji jogui caɗele jangde tigui rigui hano fewi sukaɓe feccetane garti gande mbawa ara mbaɗi janguinoɓe nandata sukaɓe taw sukaɓe pamatani ko janggat ko wadde firti ko sukaɓe jogui nden saɗede hano fewi taw sukaɓe nani wuppino ɗen probléme kayitaji ngala kayitaji goppi. Hamat Diallo, Nouakchott, RFI. Amérique mawnini hanki manditare dartingol maccugago e nder leydi ndi hitande caggal wargo George Floyd on ñalawma wattama ni e ñalɗi ɗi golletake hakkunde seppoji e welnere ko ɗum ɓe mawniniri o ñalawma dente ɗe walli andude Amérique naaɓe hewɓe ɓe gandano o ñalawma ne woodi nokkuji kewɗi baɗi no New York ha Los Angeles mawnini oɗo ñalawma musidɓe tedduɓe gasi ɗum woni ko tongunoɗen e kabaruji ɗi joni taskaram moɗon ko mbiɗon yadude Boliva.
Yamde 13 ɗo e Dakar, yamde 15 to Paris. Bisimilla mon e kabaruji ɗi. Aisha Sow. Toɓɓe moɗode hande alet woni ñalawma windere teddinirande moltiɓe limore moltiɓe ɓe tolnima e millionji 82 piccal nayi e nder aduna o. Nyawu Ebola lanni Guinée ko ɗum holli hanki lamɓe ɓe ka diwal Sérékore. Ibrahim Raisi suɓama e jiltude walla mbiyen e jaltude aseta e wote hoorejo leydi Iran ko ɓuuri 61 gotanimo e dow temedere. Ɗum woni toɓɓe moɗode. Bisimilla mon e kettugol kabaruji ɗi. Tedduɓe heeɗiɓe on calminama. Bisimilla mon e jonde men kabaruji. Hande alerte woni ñalawma windere teddinirande moltiɓe ko Nations Unies darni oɗo ñalawma ngam woppude hakkillaji e millionji yimɓe dogoɓe leydi mumen ngam dadde e fitinaji e cimtol hitande ngol ACR suudu oni toppitino moltiɓe ɓaŋŋini aljuma cakkitiɗo ko nayi ɓeydi e dow temedere e hitande yewtude nde ko ɗum noon nawi limore nde ha millionji 62 piccal nayi moltiɓe. Nyawu Ebola lanni Guinée ko ɗum holli hanki lamɓe ɓe ka diwal Sérékore ko jagorɗo fi cellal lamɗo sandu kippundu fi ugan hoorejo dental adunayankowal kippundu fi cellal OMS e laamiɓe diwal Sérékore montodiri kolli oɗo kabaru wonde e ñawgu kay natti a layde. Kettoɗen hen jantore Mamadou Adama Diallo. ko jagorɗo fi cellal colonel Remi Lama atti hollude lannode ngu ñaw e inde lanɗo Guinée Alpha Condé men andini ñawu Ebola e wijine himo weltani kippuɓe fi yo ngu ñaw lannu e kala golɗowo e ɗi labutaniji. O jagorɗo fi cellal noddi jama on yo wattan yiila teddina sariyaji waɗari ɗin fi tanawnar nden artu. Himo weltani dente aduniyankoje wallitiɗe Guinée ɗen. George Alfred Kizerbo hoorejo dental aduniyankowal kippungal fi cellal OMS kañum kadi holli ñawngol lanni himo watti e lamɓe Guinée ɓen weltani ɓe golloɓe kalabtaniji weltani jama Sérékore tentini jama koɗolum gweke ka ñawgun immino ton jaɓugol ha docteur uɓe ɓen golla raɗo nde nawnare wo ila hande wattante yiila e nder balɗe 90 tabintingol ñawgun yeehi few. Andintinen ko ñande 14 lewru ɗiɗaɓuru 2021 ngu ñawu Ebola fuɗɗiti Guinée. Yimɓe 12 maayi 11 ndicci. Ado hikka ñawu Ebola arino Guinée e 2013 wari yimɓe ɗuɗuɓe. Mamadou Adama Diallo, Conakry, RFI. To Burkina Faso paɗen dawol gadanal jewtidalla hakkunde laamu ngu e lundiɓe ɓe huuɓi ɓe jewti ko fati sifa ndenka beldital leydi ndi e juɓɓude wote garoje ɗe balɗe 3 rokkani ɓe dañde nanodiral e feere lennetene ngam dartinde janguji gomuji jogitiɓe. Hay so tawi erango waɗama faade e ɓesgu ngu nde jaggata e nde haare lundiɓe ɓe ne jawi golle laamu ngu eɓe dari e yo hoorejo jagorɗo o e jagorɗo mum kalfinaɗo kisal yo dartin golle cate ɗiɗi ɗe gadodiri fottidde ñande 34 lewru fandu e jewte goɗɗe. Ibrahim Raisi suɓama e jaltude asete e wote hoorejo leydi Iran ko ɓuuri 61 gotanimo e dow temedere e hiisa halfinaɓe golle ɗe e kolli limore wotuɓe aljumare na famɗi saabu lundiɓe ɓe koko jamirno woto yimɓe mumen gotoye. Kettoɗen hen jantore Rama Diallo. Ibrahim Raisa heɓi polgu e sumgoji lefol laamu Iran baɗɗi hanki aljuma. Jaltuɗi ɗi andinama hande aset goomu halfinago lallital jaltuɗi ɗi holli Ibrahim Raisa heɓi 62 piccal ɗiɗi e temedere wel. Goomu ngu holli 53 e temedere wel e ɓiɓe Iran woni wotuɓe e ɗi sumgoji. Hassan Rohani hoorejo jaltuɗo laamu jarni rendo ngo e ɗe golle saabiɗe ha polgu heɓa e dawal aranal ngal. Jaltuɗi ɗi kolli ko Mohsen Rezaï hoore kiɗɗo fedde no wiye gardien de la révolution ari e jonde ɗiɗaɓere nde o heɓi 12 piccal 5 e temedere wel. Rewi e makko ko Adolphe Nazer Hemanti hoorejo kiɗɗo banque centrale o heɓi 6 piccal 3 e temedere fof. Ari jonde nayeɓere nde ko Amir Hossein Gazizade Ashimi sarɗiyanke o heɓi 3 piccal 4 temedere fof. ɓeɗo tato goto e mabɓe fof holli Ibrahim Raisa foli ɗum noon yo jogoro jam ɓe gandini ɗum ko e konte mabɓe Twitter e Instagram. Ibrahim Raisa joom duuɓi 60 wonno ɓurɗo jortede kanko folata ɗi sumgoji nde wonno o alano kirodirɗo mawɗo.